jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiral jamma bela en garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum wiirede ceerno Bocar Salif Tall mo Bandiagara hakkude 11 e 12 nde mawɗo men Bacca Ba tawi gonnoɗen koye gollal goo hakkude ceerno Bocar Salif Tall e Sarif Hama Hulla koye yewtere mabɓe nde jokkaten so Allah jaaɓi feeñugol ɗiɗi jamma ɗiɗaɓo nokku hakkude Zawiya Sarif Hamallah e galle mum saaha hakkude jamma e tataɓal mum tawtoraɓe ceerno Bocar Salif Tall Sarif Hamallah ceerno Bocar Salif Tall omo sawdi Sarif Hamallah eɓe jaara jam jam kanko omo welni kurus makko ko alda e wirdude Sarif ne mi welnimo mum ko alda e wirdude ceerno Bocar Salif Tall wi Sarif nde cettuɗen hanki nde koye subaka he min seeɗa ɗoygol kono elle mi haari ɗoygol o deƴƴi Sarif Hamallah o muusi haala ceerno o wi ceerno Bocar a setti ɗoygol kewgol mbiɗa andi tigui a wona kewɗo ɗoygol ngati yimɓe Allah ɓe ko ndewata Allah ko ɓuuri hewde e ko ɗanoto o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif e oɗo yonta mo gonɗen gueɗe kewɗe ko dillude ɗumen ko ɗum waɗi ɗoygol kewgol wodanani en o deƴƴi Sarif Hamallah o wi ceerno Bocar so neɗɗo ummima Algérie e woɗɗude ari yiilade en ha yiiti en kañum foof e tampude holli en ko rondi ko e nunɗal tawa suuɗaki moggaki e dental holko haɗata en wasde ɗoygol men e jaɓɓade mo tawa ala hay loore ɗo men o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif mbaɗa jiɗɗa wiide ko Cheikh Sidi Mouhamad Lagdar o deƴƴi Sarif Hamallah o wi ko kanko tigui o holli en ete o totti en ko addanno en kono hanno en sabtude ɗum ko fatnode yamirore joni yamirore lamde ari yamirore ruttinde lawol tijjani to ummino to lasli to iwde guila ayimadi ha fas no ngol wonirno Jawratul Kamal ko kanŋe labɗo mo jillani wona kalis wona jaka jamdi en kalani ngari inde nde tan haali hoore mum labgol kanŋe o wonno ko 11 e telɗugol ko ɗum waɗi omo foti ruttade ko 11 e kelɗugol beele ma haqiqa e sirru gonɗo hen o ina feeñana en ha laaɓa cer ko alda e luural hakkude men 12 makko ko gonga mo yeddotako ɗum yaaji ɗo e banggueji goɗɗi ha fototako kono yajji hunde fotani ittude somi jumani ko janggano e ko hawrano guila e fuɗɗode o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif ina tengti kam wonde Cheikhna Amadou Tidiani guila ayimadi ha fas o meeɗi wirdude tan ko 11 ko lawol gotol e ko wiya o leeli tawtorede wasifa e dental nden o yettima o tawi almuɓe ɓe e kuuɓal gasni Jawratul Kamal e 11 mumen ngam yidde barkinorade duwaw Cheikh mo soyata ɓe ɓeydi hen yabre wotere woni 12 e kawral eko yaaji Cheikh haalani hen hay hunde e calogol yentude hen o duwi ɓe catti e pamodiral beele wona ko ɗum tan woni luural
hakkunde 11 e 12 e laawol ngol o deƴƴi Sarif Hamallah o wi ceerno Bocar ko ni tan defoti kono alay sago mi ɓeyde hen hunde wonde ha paamen ɗum woni ruttade to lasli e heddade ɗo woni joni ɗo so haalde gonga woɗɗodirani no fewi e miijam ndiyam cangol ruttade ɗam to maayo to ɗam ummino e heddade ɗam e cangol to ɗam ɓoyno fof ko ɗam maayo tan woni ɗon hayso wuddi 11 jawratul kamal woni iwde 12 jawratul kamal ari ko wallidde jiɗɗo wallidde ina wawi heddade e 12 mum jiɗɗo ruttade to iwdi ina wawi artude e 11 mum min noon ko jiimi hen ko e ko kollami ko mi suɓima ruttade to iwdi ndi e to lasli o ala noon mi wiyani hay goto yo rew caggalam kala jiɗɗo ruttade bisimilla mum kala jiɗɗo heddade ko sumga mum o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif ɗum ɗo de so haalde gonga laaɓi cerɗo men e tembiɗe sikki ɗum fotani addude hay muskilo goto e nder men o deƴƴi Sarif Hamallah o wi ceerno Bocar ɗum fotani addude hay muskilo goto e nder men ko gonga kono addi ha heewi fukki e dow men ɓeydi bone noon ko tubakoɓe ɓe halfuɓe en a yi hayɗo gonɗen ɗo hande e koye men eɓe ndewni e men yimɓe ñukkintoɓe en ko gasata ina ndewi e koyɗe men ko huɓata eɓe ƴeewa ko mbaɗeten eko pewjeten koɓe pamɗinta o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif tubakoɓe ɓe de ko toñoɓe guila ɓe gaari e men hol foof ko wondiɓe e lawol tijjani e leydi men saka nadde hakkude 11 e 12 gam jibde en o deƴƴi Sarif Hamallah o wi tubakoɓe kay hono mumen e wawde toñde mi yiyani mbiɗa sikkini kay ala e aduna o guila dawɗen ɓe dawi kamɓe de ɓe mbi jinmi ko fellude jihade dental ɓe mbi pewjanmi ko jokkude ko Sékou Oumar ɗaccuno ko caggal o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif anne ko jaabiɗa ɓe Sarif Hamallah o wi min kay mbimi tan jihadu ko jihadu nafsi ina wawi tawi Sékou Oumar ina wawi tawi jihad mo Sékou Oumar o ko yamirore heeride wonno la igra fi diine hay goto fotani wawnede e jabde diine ɓe nani ɗum ɓe nanti ɗum kono caɗele mabɓe koɓe jiiɗa yiide dental e diɗɗal gati dental e diɗɗal koko faynata ɓe e jawgol te tawno ɓe ngala e gonga e kuuɓal so neɗɗo ala e gonga noon ko fayni ɗum ina weeɓi e dental ko ɗum ɗo de woni ko heɓimi hakkundam e faray senaɓe nde Cheikh Sidi Mouhammad Lagdar hollimi ko yimɓe hewɓe daɗɗiti ndirani faray senaɓe paayi mbi ko kewi mbimi e dow deejre hay batte kono ɓe jaɓani ɓe mbi tan wonko pewjanmi komi haalani so neɗɗo huuli kurus so yi silama walla fetel naja
kala mennoɗo wadde jihad ɓe pooli ɗum kono de ha hande ɓe koolahi koye maɓɓe eɓe gandi foolirde yimɓe fetilaji kanoji ina weeɓi saɗi ko foolirde yimɓe hakkillaji ɓe poldi en fetilaji maɓɓe ɓe poldi en kanuji maɓɓe heddi ko ɓe pooliri en e kolaji maɓɓe ete ɓe gandi so lawol tijjani naati e koye ittude ɗum wona ko ina weeɓira ɓe ko ɗum de ceerno Bocar woni hakkudame faray senaɓe ete wona min tan noon ko dendagal leyɗele ɗe ɓe laami hande ɗe ɓe dañata sagoji maɓɓe men so wona ɓe lawƴa gandiji yimɓe men ko adi nde ɓe jaltata leyɗele men ete ɓe gandi tigui rigui wonde koɓe yahoɓe lelat walla yaawa kono leydi men koɓe yaltoɓe gati fenade e toñangue duumata ko ha abadan kono ɓe jiiɗa yaade tawa ala koɓe gacciri en ɗo ɓe jiiɗa yaade ɓe ɗaccirani en yimɓe men tawa kadi ko yimɓe mabɓe ɓe jiiɗa yaade ɓe ɗaccani ɗo jangguirɗe mabɓe ina jangguine hen wona tan ɗemgal mabɓe kono kadi jikkuji mabɓe ɗum ɗo wawa newanade ɓe so wona ɓe ballodira wone men nde tawno eɓe gandi soɓe peccani en ɓe mbawa dañde sagoji mabɓe men ko ɗum waɗi kala pelliɗɗo rewde am ala wona boom rewde am ko artude e iwdi e ruttade to asli yo fellit wadde ɗum ɗo e hakkille mum wonde wona tubakoɓe tan goni habdiɓe mum ala ko koreji mum e koye mumen gati wallidiɓe goni gonata wallidiɓe habdiɓe mum o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif mi faami haala ma ka no feewi boom hare kiiɗogol bonnirgol faray senaɓe gueɗe men bettata kam no feewi e hande men gari ko hen jibinami ko hen kadi mawnumi bettatami kay ko koreji men bandiraɓe men te julɓe hono men ballodirta e tubakoɓe gam tilfude gueɗe men ete so gueɗe men boni sikki ala ɓe gona daɗoɓe hen no men Sarif Hamallah o wi ndaw gonga ceerno Bocar kono andata ɗum ko jeeyowo janggo mum ganduɗo hanki e teskoyaji mum mo ɓesgu mum diine mum e lawol mum ɓurani ɗum hoore mum e jowkal aduna mum waaɓe ni noon hande wona ko weeɓi men ko haaloɓe pulaar mbiyata ko tan e men ko pobbi gañodiri foof e koye mumen yo ndentu ha tiiɗa kaɓa e dawaɗi añɓe mumen ɗum ɗo ko tindol mawgol ɗo men kono ina famɗi nde kutori ɗengol hakkude men tindol moƴƴol noon ala hay nafoore wotere e dental so tawi kay wona ina liggore no gandal o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall kankone o deƴƴi Sarif Hamahullah wi ceerno Bocar tataɓal jamma yoni ara hankadi mi ɗaccuma poftoya mi tottuma hunde nawara koye dow hunde nde fawto so gonga artudema e iwdi e ruttadema to lasli walla heddadema ɗo gonnoɗa mbeɗa sittinma noon e ɓernde lamde ceer wonde artude kam e heddade foof ko gotum ko an tan suɓanto ɗum hoorema ko alda e sergude tijjaniyankoɓe ɓe enen foof ken gotum ceerno men ko goto silsil men hawroyta koto goto lawol ngol ummi koto goto guttoto kadi koto goto so Allah jaaɓi janggo e jaam kala ko pelliɗɗa hen ko sungo ma e ndimagu ma e ngam sanga kesɗitinta lawol ngol e juuɗe men
walla kedduɗa e ko gonnoɗa e kaldigal men o deƴƴi. ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif mi nani mi faami mi jaɓi o deƴƴi. Sarif Hamallah o nanni junngo Dieynaba wutti makko o yaltini kayitaji ɗiɗi cowaɗi o tottiɗi ceerno Bocar o alda e haalde hay hunde o rumti ceerno Bocar rumti ridoji ɗi telli. ɓeygol tati jamma tataɓo nokku nder zawiya Sarif Hamallah waktu ummade e feccere jamma ha waktu tataɓo subaka tawtorade ceerno Bocar Salif Tall Sarif Hamallah. ceerno Bocar Salif Tall omo jooɗi omo sawdi Sarif Hamallah hakkunde zawiya oɗo cakkitiɗo. jamma o feccini hunde nde ina deeƴi hay hunde dillata wona nder zawiya o wona boowal zawiya o no kay dawaɗi ina kewno wobde jammaji ɓennuɗi ɗi kono e oɗo jamma hay gofali rawandu woturu nanaka. hunde nde ina ñiɓɓiɗi seeɗa ngati ala ko lewñata e nder zawiya o so wona lampayel pétrole togosel ngel Sarif Hamallah addorno. ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif mi jangi ko tottuɗami hanki ko mi faami ɗum no feewi sanne joni kay hankadi ala ko jinmi so wona hisɗitinde o deƴƴi. Sarif Hamallah o ɗeɓani jabade elle miijotoɗo ko jogori haalde omo turino o turti o ƴeewi ceerno Bocar elle ɗaɓɓiromo yo tengtin haala makko ka. ceerno Bocar faami ɗum e makko. ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif ko min wima mi felliti hisɗitinde lawol tijani mi werti juuɗam e dow indam e dow inde kala jiɗɗo ruttade no am to iwdi e to lasmi ko alda e paltugol wona certugol. Sarif Hamallah o wi ceerno beele a ƴeewi tigi ko tottumami ko. ceerno beele a ɓeeti e nder hakkille ma ko taarima ko. ceerno beele a fiɗi huccodirde e yimɓe ma. ceerno beele sa wi a hesɗitini yimɓe mbiyatama lawol ngol hiɗɗata saka ina hesɗitini. ceerno beele a tumatake janfiɗo ɓesgu. o deƴƴi elle padowo jabuli ceerno Bocar Salif Tall o wi Sarif namde maɗe foof ko jojjuɗe kono mi namdimiɗe hooram ko adi nde garanmi e ma ete mi dañiniɗe jabule tiɗɗe ɗum woni min somi yi gonga hay hunde wawa falademi e huccude hen. gonga noon esigu neɗɗo ina heewi doole e dow mum. bonnoɓe ɓe ɓuri hewde e fewnoɓe ɓe yentude hen ala ɓurɗo añede ha heeɓi kaalowo gonga walla boom gonɗo e gonga. kono so neɗɗo woni e gonga fotani hulde hay hunde ete mbiɗa andi gandal gawri ka dañani ko Sékou Oumar Foutiyou Tall dañani ko Cheikhouna Ahmadou Tidiani dañani ko nulaɗo mo jamme kisal goni e mum dañani ko wona min gelɗo dañata ɗum. gila aduna o fuɗɗi ha yetti e jamanuji men ha yetti e jamanu men hande o kala tan gadduɗo ko hesɗi e nder rendo mum foti koto banggue diine walla koto banggue science e miijo mum yimɓe mum dadima ha tiiɗi e haɓade ɗum. Sarif Hamallah wi ceerno Bocar mi nani haala ma mi faami pellital ma ko kalɗa ko foof ko gonga celluɗo
hay hunde tan ɓeydaraki hen mbiɗa ñaaguima noon hunde wotere ɗum woni ala yeynude ala wadde bahu mbiɗa yenana nde jettorɗa Bandiagara tawara ko kabaru ma adimama Bandiagara sohlani ko aɗa nodda hay goto wona hayni almuɓɓe ma ala ko haali waɗɓe gati sa noddiɓe maɓe ngar sa noddaniɓe maɓe ngar ganni ko tubakoɓe ɓe e bandiraɓe mabɓe daña dammal no natiri e galle ma hen koɓe tuumimi ko maɓe tuume hono ɗum so etade umminde fetel jihadi ko an foof noon ɓuuri farwude saabu gañgu mabɓe e Sékou Oumar Tall gummorigu e jihad ina laaɓi yaltani ha joni e nder goddi mabɓe koto rokkuɓe sagoji mabɓe heb banggue ma birda ko ma e deƴƴre e teyre kam e yankinare 11 ɓurani 12 12 nen ɓurani 11 kala hen limore ummi koto Cheikh Tidiane ete ruttoro kadi koto Cheikh Tidiane to banggue almuɓɓe ma kam e yiɗɓe ma kala garɗo e yidde hesɗirin tuggude hande e oɗo jamma mi senni Allah e nulaɗo mum mi senni Cheikhna Ahmadou Tidiane radiallahu anhu ummorade e Cheikh Sidi Mouhammad Lagdar mi waɗimo mo gaddam e lawol ngol ete kala mo kooliɗa e mo joneɗa aɗa wawi wadde ɗum anne mo gaddam e dow wasiyaji ɗi dokkumami ɗi yo Allah aynurena yo Allah waɗen yiidoɓe tawa eɗen kiisi eɗen andi ɗum wona ko weeɓi kono ala ko wodani jiyaɗo so wona duwade yo Allah wallu en ha mbawen wallodirde e muñal gati Allah wondi koye muñoɓe yantude hen jiyaɗo Allah wawa dañde Allah tawa muñani ko Allah fawi e dow mum ko ɗum waɗi en muñi dendagal ko fawi e dow men hande ko nonne dendagal ko jogori fawde e dow men janggo ko o deƴƴi ceerno Bocar Salif Tall omo turino omo heeɗo haala Sarif Hammallah ka o turti o hucciti e makko wi Sarif min nani haala ma patuɗi e wasiyaji ma mi nani kadi dowuji ma ala ko ɓeydanmi hen tan so wona yo Allah jaabu duwaw so Allah jaaɓi jaabima jogorani dañde hen koyne mette en kono kala ko Allah waɗi e men yataw ko ɗum woni ɓuurale men ko Allah waɗi foof weeli en metti en en jaaɓi ɗum ko alda e namdal to banggue men somi yeehi no mbiruɗa ni ko noon tigui mbaɗirtumi so Allahu jaaɓi ete ko yande tan hawri e tellade wallahi ko ɗum tigui wonno anniyam garɗoyam moƴƴi mo aranine moƴƴi mi noddara hay goto kono kadi mi riwata hay goto mi haɓaki hay goto kono kadi hay goto wawnata kam e ruttade to hay goto o deƴƴi Sarif Hammallah o wi ceerno Bocar joni kay en duwodiran en kalfodiri Allah e nulaɗo mum yo Allah waɗan en ndenka mum o forti juuɗe ceerno Bocar forti juuɗe o duwi fodde hojomaji ɗiɗi e dande less caggal ɗum o tuuti e juuɗe ceerno on ɗon momi e yeeso caggal ɗum Sarif Hammallah ummi ceerno Bocar ummi ɓe jalti zawiyon
Sharif Hamalla faati galle mum, ceerno Bocar faati jikkude mum. Ridoji ɗi telli, gollal ɗiɗi gasiɗo. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo kartan ha ñana wonde so Allah jaaɓi jokken e gollal tahi hakkude ceerno Bocar Salif Tall e koreji mum talɓe e faraysenaɓe caggal nde ceerno Bocar Salif Tall selliti ruttade e 12 to Lafle. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Allah jarama on jarama.